Assalamu aleykum, banndiraaɓe fulɓe, jam waali ɓiɓɓe fulɓe. Kala ɗo pullo waawata wonde e dowle adunaaru, so pullo arɗo ino salminama. Hola, buenos días a todos mis seguidores. Maa ngi ziyaar ñëpp, maa ngi ziyaar ñëpp. Wala banndiraaɓe, oɗon njaafo, oɗon njarlo, oɗon nganndi hannde woni julde mawnde. Vraiment, mboɗo ñaago Allah nde waɗanta en jam e nder leydi Senegal. Mboɗo ñaago Allah nde Allah okkata en jam, okka en cellal. So bertoɗo ko ɓuri waɗde important ko toujours min ko ɗum mi haalta, jam e cellal. Banndiraaɓe, en tawaama hikka, yo en tawe mbo wuuri ñaagaru kadi. Tawda en e cellal, yo Allah waɗ barke e jiide men, Allah waɗa barke e keɓal men, Allah waɗa barke e galleeji men. Banndiraaɓe, Allah waɗa barke e nder famiiji men. Yo Allah dandu en ñaw, yo Allah dandu en ñaw e ñawreede. Yo Allah dandu en feere gaño. Yo Allah suur en asidanji, yo Allah suur en asidanji. Yo Allah accan en jam e leydi men he haa ɓooya, banndiraaɓe. Yo Allah accan en jam e leydi men. Mboɗo ñaagani no kala ɓiɗɗo juulɗo ɗo woni, woni giɗo Umar Sow, woni gaño Sow Pullo, banndiraaɓe, mine ñaagani ma jam e cellal nde Allah watta ɗum e nder galle ma. Mboɗo ñaagani ma jam e cellal nde Allah watta ɗum e nder famille ma. Mboɗo ñaagani ma jam e cellal nde Allah watta ɗum e kala ɓii bani Adama. Vraiment, ko ɗum woni ko ñaagantomi yimɓe ɓe. Mi waawata ɗo limde inɗe yaade, kono onon fof, kala giɗo Sow Pullo, kala gaño Sow Pullo, vraiment, mboɗo ñaagani ma jam e cellal. Nde Allah jaɓanta ma kadi diine ma o, so tawi ko a juulɗo. Kala miijiiɗo heen ko moƴƴi, yo Allah yottin miijo makko. Kala miijiiɗo heen ko moƴƴi, yo Allah yottin miijo makko. Kala miijiiɗo ko boni, yo Allah wara yottin miijo makko. Kala miijiiɗo ko boni, yo Allah bonnu feere makko. Vraiment, banndiraaɓe fulɓe ɓe, on mbeltanaama, on mbeltanaama. Kaddi weltaade. Ɗum noon, banndiraaɓe, hannde ko jour ɓurɗo mawnude e nder jourji men he, maanaam ñalɗi men he. Ɗum ɗo ñalngu ko ñalngu tawa ɗum e ñalɗi ɓurɗi mawɗi mawnude. Vraiment, onon ɓeen waawooɓe ɗum waɗde festeyaar ɓe, pues, mbaɗe disfrutar, minen kay min ɓolo jooni comci ko yaagol golle. Ɗum noon, banndiraaɓe, yo Allah okku en cellal ngal mbaawten gollirde. Yo Allah ɓeydu waɗde jam e nder leñol fulɓe. Yo Allah hawrin leñol fulɓe, vraiment. Ɗum noon, banndiraaɓe, on mbeltanaama, on njuuraama. Yo jam ñallu.